Yo Allah okku en sabu moƴƴo, danda en sabu bonɗo. Fodé Barro jooɗi no fesi, wi'i yaltay leydi Lagine ndin, sabu na walaa teddungal, jamaa o respectaa mo. Ɓawto ka ngayuuri leydi ndin nani ɗum, Président Mamadi Doumbouya le Lion Noir, o wi'i sabu misère, sabu tampere raɗaaki Guinéenjo on, sabu na tanki ko kanko woni lanɗo leydi ndin, Guinéenjo wullataa haa ɗi juura. O waɗani Fodé Barro otowal, Fodé Barro welti haa wawi si faɗɗete. O hattaali ɗon ton kanko Président Mamadi Doumbouya mo Hajja Manjula Silla. O holli o waɗani Fodé Barro suudu. O inni Fodé Barro, si tawi ko ɗum ɗo wonno ma doginde yaltina ma leydi ndin, a heɓi oto, a heɓi suudu. Kono ɓe wi'i sa heɓi kawtal añanɗo, ko hay o yi'uma hiɗa ñaama ñiiri e teewu, haray himo moni hay si tawi o ñaamata. Haray ɗe weltano Président Mamadi Doumbouya fii moƴƴereeji makko ɗin, ballal ngal ko woni ko wallude yimɓe ɓen. Enen fop en yii ko yimɓe woni innude. Ii, o ƴettayno ɗe otooje, o yaha waɗa goudron. Mais he, kala Guinéenjo wullirɗo faale, ko yo on tigi walle. Ko ɗum Président Mamadi Doumbouya seedi e mon. Aduna ko gikke. Haray meɗen hiwro Fodé Barro, hiwro kañum kadi Président Mamadi Doumbouya. Ay ko non wawata yaarude. Wassalam.